ko weltare dañmi no feewi sibabunde darade mi do e tengel yaadude e beedo worbe yontade du département de Kanil Ama Samba Kan docteur Daf enene Mariam Kan fopenebe s'il vous plaît neddo non so tawi ada yidi woddoyde yaadata koy goddoydo so tawi ada yidi towde joddota koy towdo ben woni hol ben woni beedo yimbe département hande jodi beedo be kuccidden hol docteur Daf hay goto watta mo presenter gure men de do do e tengel hay goto halanta on hol docteur Daf noway noway Ama Samba Kan so tawi hay so tawi koygal makko meeda yabude do mi sikki ala majjude inde makko ala majjude gol gol wala makko do e département he nenne Mariam Kan onon fof adan andi makko tanum Abdou Salam don gayni hala ala ko fawete don so dum don benni koy election législative gonden eden suba député ji au niveau de l'Assemblée nationale enen jaaduden koy Amadou Ba e département de Kanel holmo ardine département de Kanel ordine département de Kanel ko Ama Samba Kan comme tête de liste rewi hen ko banimen debbo nenne kan rewi hen ko docteur Daf wadde beedo so ardinama Amadou Ba ardinibe alay sago seden jogi fulay fayda ko beedo ngotanten won wiobe Macky Sall wondi koy Amadou Ba fof ko gotum ko funti be gondani Macky Diaye hore puccu puccu yahi mayi yahi boy bir joyi gonduden koy Amadou Ba carte de nan don dare Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba voilà carte li won gota sall jabi bade do yaakaari bade do jik so Allah jabi jom kala ko min baawi hen daade man min daro min gota non min ko pas wona hande min gandi on wona hande mbi don bismillah mon do an an docteur Daf min gandu ma ha don baye hadde ha don baye hadde hunde fa wadni min dum fa golle ni min kadi min de jitta dum min hande ko an on tan min ji min jani hay gor min jani Samba min jani Demba ko non min ji min bi on bismillah mon wuro ngo bismillah mon wuro ngo kala kaddi bawda men amin daro hen so Allah jabi insha Allah taala en fiki non e abje maire woni docteur Daf e maire mo Hamadi Hunare woni Ama Samba Kan e salmina ngo bani men debbo Mariam Nene Kan e badi men Salif Diallo ko ganduda ko ko neddo mo ganduda ko development mo darini kono haalo fulare en bi so neddo haali hoore mun tan woda ko yiya bandiraabe caggal dum ko addido hande yimbe ko ko affaire ko faate politique bange politique bandiraabe il faut famen holto ngummiden holto faaden faaden wonto gollo den holto itiyanto gollo den to bandiraabe heewbe ene kala hen huunde bel nyadana ko itiyen to ko itti en to an tan ko politique bolo politique wadi tan ko lawol nyale kebda hen lawol ene moji ndewa hen sa natti yide hen horema ngacca kono non be ciertumi be fof mi wuran hami ma min hami nangodiri wana bange hami ciertu to bange berda men ala min ciertu tan ko bange politique jango e jam so Allah wadi Amadou Ba jodi may leedi hebe ngasti hami min bawi hawdude jango dum non on bangi yimbe be yo pam mi accirani Ousmane Kan mi accirani Hawa Dia mi accirani Daoud Dia fe haydu ko politique dum benum fayru ko wana dum ko ko wiide bandiraabe sukaabe teeki ngel naabe sukaabe teeki ngel naabe mbatten hakkille politique politique wadi ko lawol a 2012 no mbaden politique yimbe hewbe mbino ko enen en baba dañade abalay wadde e teeki ngel de wonnon hol ko tabden dañen abalay wadde teegi ngel en dari darnde tiinde kala biddo teengel naaji mo ngandudo den ala ka yide der teegi ngel ndari den ha hebi kayi to wan sanga sukabe teengel naabi njoktimi nyamo nyamaani ne goto hen fofu woni nimi hollimi mbedi yidi ene yidimi ene dardeyam kono sa jeewi
be jiirani mi buudu be jibirani mi buudidi be jiirani mi galle joodo be jiirani mi oto joodo kono be jiiri tam teddungal sukaabe tengel na be ndew yami gal teddungal be jarna be on bangi bandiraabe faame Senegal hoko wada e laana mo ala awjoowo dum non narren fewnen leydi ndi adrano ko teddungal andirano ko budal andirano ko bamtaare en ji hande leydi ndi way ko ngesa ba awaaka ni ngesa ba awaaka bandiraabe hay huunde soñataake e muudum dum non dendangal hobbe arabe do be fof min calminiibe kadi min juuri maawa min beltani maawa be berde men kadi gondi meeda sertude e saha goor min kaalo do non min mi wona politicien mi wona bawdo politique mi wona gandudo dum ni kono non alhamdulillahi rabbil alamin minyamo gilla Allah hollondirimo e docteur Daf kala to dari mbodo gardo e makko don kala to daraki ni to wi gam yobe darami darto e makko don amin jaade mabbe non amin gonde mabbe hande jango dendangal kadi kala ken yehe politique minene mabbe gondi kadi amin beltinibe no feewi kadi on kongol kawgel hal o do Sarif haldo wonde docteur Daf wona kodo e wure en laabi docteur Daf wona kodo e wure kadi ko gandaado e wure ko pewnudo e wure kadi ko golludo e wure ha yiya dum non so neddo golli huune e wuro ha yiyama o ronkara natudi wurungo himbe jiidu baamon hande e jango amin gonde modon kadi gila gal do jabal yabaka minen kam gilande makki hokki Amadou Ba jungu minen tiagal Allah tiagal Amadou Ba min goni hay goro goddo min jaadani hay makki e hoore mun so yalte makko minen amin kedde makko amin gonde Amadou Ba hande amin gonde Amadou Ba jangu assalamu alaykum wa rahmatullah onon fof on biyama assalamu alaykum wa rahmatullah wonani min weltare mawnde e yide on do yenne on biyama aussi bismillah modon e tengel docteur Daf hay goro watta dum do presenter vraiment comme no wiani ran min jodi ma lebbi kewdi min namda hi worbe amen tiabune min namda hi dumen pade min namda hi dumen chardiyeji amen fof fof ko sababunde DG min bima don kadi merci beaucoup sa ari do yenne min jabbere min dusere min kasarama min bima bismillah ma sa ardi kadi kala mo bawda ardude kadi min jabboto dum min biya dumen bismillah rewbe tengel nabe fof calmini on bismima on be mbi on bismillah mon onone mabbe hande onone mabbe jango onone mabbe kadi ha to Allah hani rewbe tengel nabe mbi kala ko cokkudon habe jaro rewbe tengel nabe mbi won non ko be johli sohlaaji di fof wawa haalede do yenne kono hande o buri wonde ngoje mabbe poste de santé tekingel ene hettina ene huufi ko heewi somin dañi evacuation faade kanel wala wurosogi wala matam ko mamin jodo min jodo hamin tampa min nodda ambulance uji gummo gure godde gara do tawa mala tampi hamin jogi dedon tiedele hamin nyaagi yon battu hen hakkilaji ko dum woni ngoja amen bandiraabe mi salmini on mi juurima on kadi ko wana dum ko denda nga rewbu wuram nga fon salmino laara jamon no rama sumaare bin ha jon defna ko kongol makko on ji ko do min keedi on ji laabi di no mbay min gala lawol sa bore mi do wutta ma jattada sijju baba tawana fo bandu ma furdi e ndungu he don moriel 3 rou rondi cheba dali buramen non bilu be der changol hami nyaagi hen ballal hami nyaagi ambalas annani yimbe fo ne ngaddi lawol hakku sijju bambe tenge ne jattada do ton bandu ma fo sokima a nyantata ko watta wutta mojo woni ndungu woni cedu amen nyaagi han ballal minena mon non ha njode don pale ko min bi Amadou Ba hande Amadou Ba jango kala cokkudon hamin jari hamin nyaagi on dum non opiral amen o kala min nyaagi hen ballal affaire ledde affaire fofop saha saha fo ledde manki mala dum do kal yodani tarono ono buri min kadi moye hamin nyaagi on ballal mi wona bawdo haade no feewi non arbe do be fo mi salmini men juuri men suko e mawde debbo e gorko kadi doléance uji mon min nani eren jidi doléance uji di njaawo wadede humtede haajuji di njaawo humtede seren jidi yaawo non en tinnoto goten goten en lissa Amadou Ba mo ganduda ko lissa ha ko nyebbe bokki ene hen fof ko ha ko nyebbe sona ko ranmi ko kay danejo e foto Amadou Ba tan woni ko woni noir et blanc
wadi ko hoko ko vertidi nyaade gote de le 17 tinno don jaggon kartal Amadou Bangal pawngal dow yetton hayso ko kayraaji nay wala joy godi gondi hen narunto ciurel to yetton enveloppe modon badon hen kartal Amadou Bangal jalton badon e kesse wona on woti emin gandi do majorité hebama Allah walli kadi ono gelo sumare ari emin badmo félicité do ari o yanté gurbe he ko emin demu bismillah mako ko jalal e der wuro he emin gandi so Allah jabi hankande ni fof selli wuro ngo montal katal goral ko Amadou Ba Dieye Issa Ndiaye a responsable mawdo mo ganda hore mako homme de développement ko bam yaade en danno ko en artire wuro he dum don emone nafore to banque santé so Allah jabi ma yimbe bat démarche ha ke mon ambulance kedesere bondrade kedesere so Allah jabi problème ambulance o kala dum bawden rewde ma en nyaago ha keben dum parce que on gandi dispensaire o min no bami hen on gandi ko darinomi hen on gandi ko gollumi hen dum non so tawi ko ambulance manki dum ni kadi man bar fer ha yetto en so Allah jabi o dum kambe do waji yettude garantie mudum ko heddi ko affaire labi di so Allah jabi be do wonbe e liste be so be kebi de wonno en namdi khalis seeda namdi ko budget so ma wiya assemblée nationale do budget o worte do be bada insister bela lawol tugunde kan sincu bamambe ha wennodi ha do de tekngel ha hebo kellol ha hebo jammali ha hebo gurel haaji ha hebo fof so Allah jabi mabbe regla non dum insha Allah ala ko heddi fof so len jidi wallede on balat jom liste en be de ganda ko Amadou Ba holi dumen subi dumen woni Amadou kan Amadou Samba kan e nenne Mariam kan so Allah jabi so be kebi tan haajuji men kumtima parce que eden gandi baa mabbe on don jinnama yettinande on a joni fudima hirde min calmini on min juurima on so waktu o yonti baden ngodon wadde ni so hiri eden fof po ben kelle baden bawdi meden Allahumma salli ala rasul 8R 8R